dari kawon do Fouta Diallo do ko mu aduna fu andi ko tarika mu aduna fu andi mu aduna fu teddini ndare e constitution en France ndare en constitution Amérique révolution di mabbe di fu constitution Fouta no hecciti ko do parti politique fuuda wadede parti didi no wodi ko lo wiyete ko porto be wiyete lontondiral ngal alternance ko lo fuddi no fof ka men do be jangi ko en andu a baawo do no fenno Fouta Diallo wonno Fouta Diallo hari almami ko lando hari lando labe on lando diwa labe ngal no laami do ko wiyete pays tati no laami e der Guinée Bissau no laami e der Sénégal no laami e der Gambie hari lando labe on harbe do fof ko do adata sagal donc tarika men on sen andal mo en huttito to ay hore men tani ke on men tolni on alay de golle de ne wadde de ko golle Fouta Diallo fo ne wadde alfa mama selu kalmu ko alfa mo labe ko jibinaabe kawete joba hande don ko notorta ko kander prefecture leluma ko lombe jibina be naba jande e sombidi ko lombe tobana alqur'ana be jangi don alqur'ana on badi e lebilel kadi akune lebilel e sombili ko non wonno ko karam ko alfa mo labbe wadi bay ko yagal mabbe jangugul alquran e be jangi do alquran ko non be bangori be seni tumundiral ngal burwal tappe wali ko burwal tappe Fouta Diallo fo fotuno diwe de jene fotuno mais adulun taw on andi e be koyme Cheikh Sali Balla mo koy be mabuno be heferbe be ngontuma mabuno be julataabe adontuma dinal islam kan ala dole kamen Fouta Diallo be mabibe babbe mabibe don tawi hulbi nike fi mabbe no be dadira e alfa amadou kollade tawabe e njenayobe sintube Fouta Diallo be ben don neli e kalam ko alfa mo timmo kalam ko alfa mo timmo neli e kalam ko alfa mo labe kontuma be fotti e leydi koyinde Allah wadi Cheikh Sali Balla mo koyin dadi baybe dadi tayontuma dina kan ala dole e Fouta Diallo be yehi be wadi kambe tato ko wiyete reunion kon be tumondiri ka binde tiangol kanka labe on baybe tumondiri don kambe tato be haldi be fotti yo be wakkilo be fokkintina fi ko wiyete ontuma jiyaari kon be darto be heferbe sina dun hala be eggay e Fouta Diallo be dabba kabe yara bay ko ben buri be dole ko non be haldi be fotti yo be immin ko yaha bundu dabba nabe alaji e putti yari on tuma putti din ula Fouta Diallo hadi delegation be immini yaho be bundu be bundu be hebo yi alaji di be hebi putti di be ari kon tuma be nodditi noddita ngal fugumba bay fugumba noddita ma ko non be mon wandi don non kambe jena yo be e waliyaɓe Fouta Diallo e talibaɓe Fouta Diallo fo mobino e nder yontere ɓe jangude alqur'ana woɓɓe wiɓe wanno alqur'ana o laabi temedde tati e sappo e tati hari ɓe hoori eɓe jaara ko non ɓe tori Allah yo Allah newnan ɓe dinal islam kam foola e Fouta Diallo ɓe haldi ɓe fotti andugo si Allah jaabinaniɓe yoɓe fampoyo dundu keyki mo bey mabɓe ƴettoye dagawan ɓe fampi dundu keyki Allah waɗi hari henndu no woodi neñande kono dundu keyki go nagawal hay gotal wo pali dundu keyki ko non ɓe andi ɓe fooli yaldugol mabɓe non almami Ibrahima Sori mawɗo ɓen no suraka julide laabe ɗo takko kalmu ko alfa mo laabe ko ɓen memmini jihaade ni ɓe sakki kisan Allah walli ɓe ɓe heeɓi doole ko non ɓe iwri ɓe yaari talensan ɓay ɓe heeɓi doole ɗen tal ɓe ɓe fooloyi talensan ɓe haldi ɓe fotti mo ɓe yiltoto ka diwal mum jokkito yagnugol ngol e joɗɗingol dinal islam kan e diwe ɗen jeenayyi ko non tuma kalmu ko alfa mo laabe arti ɓay ɓe arti ɓe tawi hiɓe yawi iɓe mari gandal kono iɓe yawi ɓe falla ɓeydi kontuma ɓe seeni ɓundu ɓayɓe seeni ke ɓundu ɓe jangoy to woni duuɓi ɓe jangude toon ko ɓe artata ko toon ɓe mooɓi konu ko wallitoɓe fi hare nden e diwal labe ngal ɓe fuɗɗori kam juulude maali miside ko non ɓe gerda e fi dinal islam kan joɗɗingol dinal islam kon ha ɓe hewti labe ɗo ɓay ɓe hewti labe ɗo on tuma hadi labe na labe wiyete hadi labe ko wiyete ko dongol lengue
hari ko dongol lengue do wiyete hari do be yali do taw capital mabbe on hari be hoti e lebi be wolti lebilel bay be hoti lebilel ko ontuma hefel be ben fu kadi moobi be ari be nani wala kalm ko alfamu labbe foli e ngol lawol go iwi do hamaali kon ha lay dongola do bay be andi dum don hefel be ben moobi wadi dole moddal tay be buri be wulude julbe ben dudde be fotti ka wente e hore bugu dum ko lawol dum wadde do tiangel bo don tiay hore bugu ta ko dum ha hande sa yewti dum andai ko dum hare nde wanno ala wali be foli bay be foli dum lando hefeje goto no ne toti on do yaari telen binani on ko mo binani be jokkiti on dum jokkiti go lon dum kadi Allah walli be silmini ko hikkodi telen dum ko fou kadi be arti leybilen kono e der ko be atta kalwaji din hare Allah holli be ina do woni capital ngal hari ko labbe jeya leybile ko labbe jeya kono na do woni capital ngal be wi leybilen be ari popo dara be sikki ko dum woni popo dara dubi jeego Allah holli be ko yeso kadi be wi don be ari dembe wobbe ni dubi nidi wobbe ni dubi nay be wi dembe be ari misidende bon do wobbe ni sappo e go ko ko be wi misidende don be woni Allah holli be ka sare do ka julude nde woni do tay ko do ko Allah hollinobe ka e der kalwa mabbe kan wonon be yiti be tay ko place on tigi non ko don Allah wadi be danne julude mabbe nde ko ni be rewidi do Allah ha no Allah jettitiri be ni be laawi laami diwangal no tindi don ni bibbe mabbe be lontori be ni ko yaata buri dubi temedde didi be bibbe mabbe no lontade be ha Allah wadi a 1905 tay portonati kontuma alfa ya ya mai kontuma filam alsilamaku wallina e Fouta Diallo en 1905 tay alfa ya nangama ko non dengitande on nanga ko non kanko en 1912 on ko fati wono kalmu ko alfa mo timmo no gelo don non baybe fotti e ka diwal timmi madina ka wete burwal tappe don ko don wadi constitution Fouta on ko wete constitution ko don seriaji di fop jetta ko non be halli be fotti yo be joddin godo ko laamo e Fouta Diallo ko ardo Fouta Diallo hari goto ar mo benu laamori ka woni ton ko non be haldi be fotti yo be wi ko inte etat federal ko be hawti der diwe den be hikkina goto yeso tawi buyno fala laamade ko no tay karam ko alfa mo labe mi yidi mo ja karam ko alfa mo timmo hari ko adi ko aden gando ko aden newido bayi fewndi ke don karam ko alfa mo labe organisno be makani be diwe lutude yo be fop be ar be jodo law wolen be lambe etienne mo timbi ben yo ben arjo dinay ben ko ka diwal mabbe wona ko hobbe mabbe darbe joddini fo be inni al e karam ko alfa mo timbo sakito arde bay ben no sakiti ki arde be ari tay place lanni be joddini be hakunde bay non fullo fu tay yida nyaawi ndiro yida sonja si tay mobo ndiri sugu non be haldi be fotti wondo ka hakunde on en ardini on don ko non be ardiniri alfa ibrahima sambe gubbe no make karam ko alfa montimo ko non be aldi fi yota sonja wado e bawo mabbe be haldi yo zuriya ben don on yo lonto ndir joni fi yota nyande o momondire fi dabugo lando e Fouta Diallo kontuma don be wadi sariaji fi duano fi police fi gandangal ben fop jangu ko obligatoire ben jangol ko obligatoire e der diwi Fouta Diallo den fop on wodi mo be ko mo wodi ko mo be ko non be fuddu kadi fi o meteli ani Fouta Diallo fo siti almami en no taranede mo be yaaday e metelo dum kadi halda fotta fugu mbaw ni capital religieux ko non almami tarante bay be wi tim kadi wal timbi be yaayi fugu mba be tarano e almami on don jaaro re wada almami on natta timbo donc non woni rakune akuneji mabbe bay haray ko almami sori mawdo ko non woni ri be sura takko karam ko alfa mulabe andi ko karam ko alfa mulabe ko fati ko almami sori mawdo lamino e Fouta Diallo almami sori mawdo e be lontini modi mamadjam mo karam ko alfa mo labbe bay ben do lontike be nelani be almami sori mawdo nelani be yobbe yahu jihad dum ko e der timbo bay be yeehi jihad ndi e felli be ka koyngal barmi on tiidi tay be arde mabbe hata ko timbo kono ado dum don hari be fottino ka wete fugumba be haldi kambe dido yobe wattitu belayeji gaburuji di yobe wattitu be jakki goro be haldi kambe dido be wadi duwa mo be ka marani hore mum ka surete don ko non o ya surete Allah wadi
ceerno mamma jamo kala mo ko alfamu labe faati timbo almami timbo almami timbo yetti e kasangi mum on e kala ko goldirante fi fure kon wadani ceerno mamma jamo kala mo ko alfamu labe be wi don be ni o fuuta dootube labe be hiro faatunde lando labe on berbe on do balde jeddi yande timmi jeddi kambe kadi Allah wadi be faati babe faati ke arbe marno don gedal gedal mabbe be ardo mum no wiye saadu adi ko payko no be faatori saadu yetti metel be makko gol o watti ari ay furi o buubaade watti metel gol o landi mawbe fuuta kon do wi don benni no hawramma kanko kadi o jaabi si feddi e sori ko saadu sinadum ko pinting e pantan donc ko non alma mi saadu lamori do kanko kadi bay modi mamma jamo karam ko alfa mo labbe ko fatunde bembe arno o laami ke fuuta jalo o newnama do yo biido be a fugumba ado be yaade fugumba o lontini afa ablay wora tanirabe karam ko alfa dun ko gedal modi mamma jam ko bewno afon wontuma ko be alfa ablay wora laami labbe wontuma be hoti timbo ko wontuma non sonjaaji wado ha di parti ji fuddi bay non yewta fi mum do fow parti alfa ya soriya so ndari gedal be modi mamma jam be fu mo karam ko alfa mo labbe ko be soriya sabu almami soriyo gedal be modi billo mo karam ko alfa mo labbe e modi suleyman mo karam ko alfa mo labbe fu ko alfa ya ko non parti ji din jodo no do e labbe do kati ala ko din don jodi no hari ko non ka gedal be soriya karam ko alfa no senniti wobbe ko soriya wobbe ko alfa hande hande ko atti kon taw ko dina l'islam ko kambe be sonjino fi rewgo lalla kono be wakili fi tayne en sonni en hande de wadi juulude hen fu de wadi duude hen fu hari fendu mabbe ko be suudo be juula hari si salli noddini hefer be nangay salli be yarna mo beere be nyammina mo kose fendu mabbe hari goddo suusta noddinde nano fendu mabbe anu karmu ko alfa mulabe nini hande o nani be yewta école franco arabe no danede do fi be juulu no don alay sada ba be juuli don alay sada hefer be no mari dole buri be nokkino be leendi ga be sujji don bay di da kam foli ko don be wirdoto no ko don be wirdi be duani labe hande hande ko don lekol on darna non ko mande go dimmere de burnde won molnade de e diwa labe gal ko de alluje de yidon do alluje nay karam ko alfa mo labe acciani labe alluje be nali allu e alluwal ko beni ko alluje nay den alluje nay no fota ter allu aranongal ko alluwal kalduyabe e awlube ben e kaliboden kambe wondi alluwal taliba alluwal talibabe usainoyabe joboyabe ngeriyabe don kadi be buybe ton alluwal go ko alluwal dosare nduyebe no don jakankebe no don maninkabe no don yeyi haabe no hobbe ben no don be darbe tay timmali ben hobbe wonbe fejjude ben donc hay wonbe fejjude ben no mari gebal e labe lum be natal les étrangers de passage donc hay sida fejjude sa yuti labe atay no sende de da marge bal ben ko no ko ya notol ko alwal do sare ay man notol ay alwal alwal nay bangal ko adalul kabir ben don iwe be ngure kabe okuno gedal mabbe sonnaje on dum mama isa to mo karam ko alfa mo labe dum ko seliya be ko lom be jeya dum ben don foko ngal alwal don jeya ko dum de wonde alluje nay ko de alluje labe mantorta ko de alluje labe bungirta tanke da jeya e ngal alluwal a wi'ata ko a kodo e labe goddo sa yiɗay hoorema a anday taw hoorema ko a hombo tarika wonɗo Fouta Diallo ɗo ko mo aduna fo andi ko tarika mo aduna fo andi mo aduna fo teddini ndaare e constitution en France ndaaron constitution Amérique révolution ji mabɓe ɗin fo constitution Fouta no hecciɗi ko ɗo parti politique fuɗɗa waɗede parti ɗiɗi no wodi ko ɗo wiyete ko portoɓe wiyata lontodiral ngal alternance ko ɗo fuɗɗi ɗum ɗo fof ka men ɗoɓe jangge koyen andu a ɓawo ɗo ɗum fenno Fouta Diallo wonno Fouta Diallo hari almami ko lanɗo hari lanɗo labe on lanɗo diwal labe ngal no laami ɗo ko wiyete pays tati no laami e nder Guinée Bissau no laami e nder Sénégal no laami e nder Gambie hari lanɗo labe on hari ɓe ɗo fof ko ɗo addata sagal donc tarika men on sen andali mo en huttitoto hay hoore men organisation mo maw men ɓe waɗi on mo tawɗen ɗo on si mo hande on organisation a yettoto ha jangga mo moƴƴa a yiɗay mo a yiɗay Fouta a yiɗay mawɓe men ɓe hari ko théocratique Fouta Théocratique wona fi mum kono noon
hari laamu ngun ɗo no yonnu yarde non hande so wattani yila iwi kambe ala be jettiri dow diwe jeenayi lamɓe jeenayo andi to ngalli les 9 compagnons du prophète donc na hasard na hasard mawo min ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon fop koko moƴƴi ɓe waɗani en ɓe accani en ko ɗaati nder ko enen ko ɗum jogiɗen hannde haray etoɗen en fop anden tarika Fouta Diallo on tarika Fouta Diallo on sa andimo a ɓurta yiɗude Fouta Diallo a tawa mawo min ɓe no yiɗi no yiɗi e diina kan ɓe yiɗi jama on hari ɓe yiɗi o développement kamɓe so jangdari tarika Fouta Diallo on o yeyi kamɓe duwan on ko hono organisé no mi jangi e livre goo ka Olivier de Sanderval yewti fimmu livre mo ceerno mo nene mbo windi le roi de Cahel hara mi torimo ɓe jango on annda no Fouta organisé no hari mo wala visa nata Fouta hari porteji so ala visa nata Fouta sina kay nder livre ɗiɗin a yiyata ɗum a anndata ɗum hari Fouta yawnaki so ari kadi yirgol e alphaji on woni timmo woni laabe arata to yiida e makko woɓɓe no wona yontere yiidali e lanɗo on ara no waɗi ara ɓe waɗi audience ka galle alpha yaya kaade wonɗen ɗo hari ara no ɗo wona yontere a yiidali e alpha yaya ara yiidugol e makko welafe hari ɓen ko organisé yiɓe mari armé maɓɓe yiɓe mari police yiɓe mari douane yiɓe mari fop kala ko porto ɓe ñembindiɗi ɓen ɗo ari mawo min ɓe no mari ara mi torditi sukaɓe ɓen surtout mo ɓeyo eto anda tarika Fouta Diallo.